Meɗe yelani on, meɗe yelani aduna on, meɗe yelani ɗenngal pulaaku, meɗe yelani leñol fulɓe, meɗe yelani naamu pulaaku. Yo Allah ɓantu fii meɗen. Allah taw hara kala ka denndaangal pullo, julɗo, kala ka woniri. Allah taw hara o juuli. Assalamu aleykum. Haray min ko Alassane Diallo, wonirɗo e Saare Bologna ɗo. E haray menen ga juulaama e jam hannde juldeere donkin on. Meɗen lanndo so tawi onon kay ton on juuli e jam. E yo Allah okkor en baraaji julde nden, jaɓana en sadakaaji men ɗin, tawna en ko arata, okkora en feere, enen kay no yaaren hajju, okkora en balɗe e cellal. Haray, assalamu aleykum. On salminaama, on hiwraama, alhamdulillah. Julɓe aduna, julɓe Sénégal e julɓe monde on. Voilà, ko Amadou Kande mi wiyetee quoi. Donc, lanndama si on juulaama e jam, menen ɗo, alhamdulillah, min juuli e jam. E yo Allah tawna en ko arata, tawna en mo wuuri, okka en cellal e sellireede, danna en feere gaño e bonɗo, okka en jawdi keewndi, mbaɗaandi barke. Yo Allah ɓeyda en enɗam na, yo Allah rabbi. Ariane, mi weltiima ko wattani ko e moƴƴi, yo Allah naɓru yeeso, yo Allah rabbi. Merci beaucoup. Assalamu aleykum, jama julɓe, mi yurki on fof moɗon, lanndo si on juuli e jam. Menen Bologna ga, hella Bologna, min juuli e jam. En kadi lantori e Allah lanndo tawi jama on fof wontirɓe kala no wontiri tawi ɓe juuli e jam. Voilà, min ko Amadou Bari, yo Allah yuro on fof. Ko min Saliou Diawo, woɗaɗo Sénégal. Minen ga e Bologne, min juuli e jam. No Allah tawnen ko arta. Allah waɗa en mawɓe nafa, kilifaaɓe. Allah waɗa en julɓe moƴƴuɓe. Tawnen ñaagaro, udira damle arsikiiji ɗi. Dumba seytaane ko kulɗen. Reena en, ayna en, dooka en. Barke Nelaaɗo meɗen, sallallahu alaihi wasallam. Min ñaago piiw no juuli e jam. Allah tawnen ko arta. Assalamu aleykum. Rahmatullahi, on jaaraama. Haray min ko Malick Diallo, min natti haray meɗen hikkori senngo Treviso hannde. Iidi on waawi feƴƴude ɗo e jam moƴƴere. Haray miɗo inna on taqabbalallahu minna wa minkum. Allah tawni en hikka, yo tawnu en kadi ko arata e duuɓi heewɗi. Assalamu aleykum. Aleykum musidɓe an julɓe e kafaɓe enɗan e diina. Haray ko Ousmane Ba, Alliance Diguet Toglan, si jooɗorɗo Treviso. Haray min salmini on, min lanndi question e jam, son juuli ton e jam, minen ga min juuli e jam. Allah tawni en hikka, yo tawnu en ko arta, ko tawna en ko heewi, okka en baraaji ɗin. Kala mo tawnaali mo, o yaafo mo, so ƴettata mo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Diallo Amadou Weendu, wondude ɗo e Mamadou Aliou, Baykum on to Mamou. E Diallo Ceerno Saliou, haray meɗen inna on Eid Mubarak. Minen min juuli ɗo e senngo Mantova, Allah taw hara fof juuli e jam, ɓe juulaali ɓen, yo Allah juulnu ɓe e hoore jam moƴƴere. Toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah tawnu en iidiije heewuɗe, e tawniden e cellal e ɓeynguureeji men. Haray senngo Mantova ɗo min juuli. Ay, Sénégal min juuli e jam, alhamdulillah. Haray Eid Mubarak min innata. Parce que minen ga min juuli e jam, min welti moƴƴo moƴƴo. Hannde ko juldeere fii julɓe ɓen fof ko aduna, wonaa min tun, wonaa hedditiiɓe tun. Haray assalamu aleykum. Haray onon kadi ko honɗum innuɗon? Ay, alhamdulillah, minen kadi min juuli e jam, min lanndike so tawi kadi on juuli e jam. Allah tawa fof juuli e jam. Haray min salmini fof, min weltanike fof. Haray assalamu aleykum. Jooni haray en saaji haray ɓe meɗen inna Eid Mubarak. Assalamu aleykum. Mi salmini onon fof, musidɓe fulɓe kettotooɓe vidéo e jogorɗo e vidéo fof. Mbiyetee-mi ko Haruna Diawo, jeyaa-mi, immormi ko Gambie, Italie ɗo ngonmi, a Bologna. Mi salmini on. Musidɓe, yo jam e kise woni e mooɗon kala ka toroɗon kala algal aduna. Haray mi hiwri kon ko musidɗo mon Ariane Hoore Fello. Meɗen ka saare amen Bologna. No wonɗo yiirde ɗo ni. Menen ga min juuli e jam. Taw hara onon, innde mum e yettoore mum e koreeji muɗum, mawɓe muɗum, meɗen yelani on Allah taw hara on juuli e jam. Allah taw hara, Allah tawno on hikka. Ƴettitanooɓe ɓen, yo Allah yaafo ɓe. Mayɓe ɓen, wonɓe e yeeso ɓen, yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe. Enen heddiiɓe ɓen, Allah yaafo en si ƴettita en. Hollindira en ko ɓuri newaade. Haray meɗen yelani on, meɗen yelani aduna on, meɗen yelani ɗenngal pulaaku, meɗen yelani leñol fulɓe, meɗen yelani naamu pulaaku. Yo Allah ɓantu fii meɗen. Allah taw hara kala ka denndaangal pullo, julɗo, kala ka woniri. Allah taw hara o juuli e jam. Menen ga min juuli e jam. Min salmini on, min hiwrike on, musidɓe amen fulɓe. Haray min wii on, remen tun, Allah sankay, ɓay ko yeeso weli, en e saayi, si Allah jaɓi.